assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti kadi e heblo men heso ngo winoɓe jiyata bindi hay hunde holno ballirte ha mbatta yiide bindi mbatta windude bindi so bindi bindama wawa yiide jangga Allah wallino on noon hollino on ko wiyete masɗe pular wiye laaɓɗe daɓɓe laaɓɗe durtaɗe joni noon alkule ɗe e masɗe ɗe jadata ɗum saabi min gado jangguinde masɗe ɗe kanƴe ɓuri famɗude jawaɗe andude jawa certude e majje ɗe keedirma banggue on saaha noon dagana janggoyde alkule nogas e jeeɗiɗi keddiɗe ɗe ko ɗen jogori masoyeede so masɗe ɗe garani e nder majje janggotako joni noon tawde Allah waɗi mi holli on masɗe mawɗe ɗe woni laaɓɗe mawɗe ɗe kollumi on masɗe tokose ɗe woni laaɓɗe tokose ɗe kollumi on poolle masɗe ɗe walla mbiya poolle laaɓɗe ɗe ɗum ɗon heedi banggue hande kadi jokken hen goɗɗum koyne ɓeyda addude gandal kesal bisimillah natanen alluwal jangde e joni sen gari en mbaɗi daniyenne ene wayno kuɗol ngol gaddoyten angoli ko wayno sa waɗi daniyenne ha gasi a watti daniyenne ay joni kadi a watti daniyenne kadi ɗo ay ha ɗo kadi o watti daniyenne ɗo kadi ha ɗo ɗo kadi ha ɗo ko ɗum ɗo jogoɗon jangude hande kadi adde ha ɗo ayde ɗo kadi adde ha ɗo ɗo kadi adde ha ɗo ko nayi woni ɗo hakkude woni joyo wayitendani nde wonno ka ekkitoɗo bindol alay sago waɗe no paamirta ɗum o wadde mbatta ko dani yenne ay ɗo ha ɗo mi wattani ha ɗo ko ɗo wiyete ba mawɗo ay ba mawɗo ɗon wiyete ba tokoso hankadi mi serti e majjere ba ko ba mawɗo woodi walla ba tokoso gasi ko jangete e ba a gayni so ɗo ɗiggi a andi mawɗo e tokoso kadi garta kadi mbatta hono makko ay ba arti ɓe nandi kono ko ɗo ɓe certata ɗo ngara kofa ɗo wonti ɓa hankadi mbawa sernude holko wiyete ba e holko wiyete ɓa sa yiɗi windude baaba ƴetta oɗa sa yiɗi windude ɓokki ɓalal a wiyata ballal ɓeyda ko ɓalal ɓado a wiyata bado ɓoorto a wiyata boorto ɓundu a wiyata bundu wadde andi holko serndi ba e ɓa andi ba mawɗo andi ɓa mawɗo kadi ngara ganda ɓa tokoso ay ko ɗo wonno ba o ko ɗo hanno joni noon jiɗɗa yowontu ɓa kofa ɗo gasi wontanima ɓa
a faami ɗon moƴƴude joni a jangi baa mawɗo baa tokoso ɓaa mawɗo e ɓaa tokoso ɗo ɗiggi a sirti e majjere baa e ɓaa kadi a waawi sirndude baa o e ɓaa o joni noon ko ɗo woni caa o lommotaka mo ni wayata ni gasi caa mawɗo e caa tokoso gasi ɗone a yalti e majjere ko wiyete caa caali en colli en ciikaali en e geɗe baaɗe noon ɗo yaltata joni noon ɗo mbaɗani keɓa daa mawɗo o ay daa mawɗo ko ni windirte daa mawɗo ko ni windirte kadi garta kadi ɗo mbatta ko daa mawɗo ko serndi kamɓe ɗiɗo ngara ɗo kofa ɗo wonta ɗa mawɗo ɗa ko daa ɗa ko ɗa aɓe nandi wal sa wi da sa wi daro dog deede duusde e geɗe baaɗe noon heɓoto koye daahe ɗa o noon sa wi ɗiɗi ɗaɗi ɗeɗɗi ɗeeɗi ɗofti ɗaani e geɗe baaɗe noon ko ma mbawa ngal ɗo mbawa winde geɗe baaɗe noon wadde andi da e ɗa no sertiri no ganniruɗa ba e ɓa sertiri ni joni noon da tokoso ko ga giwratamo ga o ga bangue ayi ɗo woni da tokoso ay baa o reedu ndu ko yeeso heedi kono da o heedi ko caggal oɗa ko yeeso caggal no jiirata ɓinguel ma an debbo o sa woni reedu ɓiɗɗo heeda yeeso sa jibini ɓinguel ngel wambe caggal wadde baa o ko reedu ndu yeeso heedi daa o reedu ndu heeda caggal joni kadi ɗo kadi koɓe gootum joni noon ko garata kofa ɗo keɓa ɗa wadde da e ɗa kadi tokoso ko ni foti da e ɗa ko ni foti ko jangate hen ko ɗo so ɗiggi a dañi 5 ɗeɗo 5 maɗe mbindanma ko heewi ta a tampani joni noon gandan ko ɗo baa haaɗi ko jawde mbaɗani pecca hakkude mo dow o woni baa mawɗo mo les o woni baa tokoso mbiya baa mawɗo baa tokoso baa mawɗo baa tokoso baa mawɗo baa tokoso a jangi a waawi ɗum ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa hankadi a waawi baa kala ko windete e baa yaltani ɗo kala ko bindeɗa e baa yaltani ɗo defte ɗe heewde e baa ɗo ɓe kaaɗi so ɗo ɗiggi noon kadi ɗa noon jangude ɓaa mbaɗa ni ɗo kadi mbattani mbiya peccen hakkude ɗo mbaɗen ni mo dow o woni ɓaa mawɗo ay mo les o woni ɓaa tokoso gasi en certe ɓaa ko jangete e ɓaa e heewde ɗo so ɗiggi en jalti e majjere ɓaa hankadi aduna gasi ɓaa gasi en gandi baa mawɗo en gandi baa tokoso en gandi ɓa mawɗo en gandi ɓaa tokoso gasi en certe nde majjere sen jangino ha en gandi baa mawɗo baa tokoso en jangi ha en gandi ɓaa mawɗo ɓaa tokoso ko heddani en ƴettude kuɗol e karne
wanjito ɗum janga ɗum ɗigga gasi kadi garen ɗo mbaɗen ni ay ɗo kadi e mbaɗi ni e gayni ceernen ɗo ganden ca mawɗo ganden ca tokoso tawde en gandi ca mawɗo en gandi ca tokoso ko heddi e ca hay batte woton ko manggal tokosal gasi a andi mawɗo o no windirte tokoso o andi windirte a sette ca hewani mbasa tampude ca no foti e cawji foti mbiya ɗiɗi woodi ca mawɗo ca tokoso no foti baa woodi mbiya ɗiɗi holɗin baa tokoso baa mawɗo no foti ɓaa woodi mbiya ɓaa mawɗo ɓaa tokoso no foti ca woodi mbiya ca mawɗo ca tokoso gasi so gasi no andi a waawi baa e ɓaa e ca dow o ko baa less ko baa dow ko baa less ko baa ko serdiɓe manggal tokosal a andi ɓaa e ɓaa fof ko ɓaa wiyete inne nde ko wootere serdiɓe ko ngal to ko ha ganda ko manggal serdiɓe ko ha ganda tokosal wonga gasi to ko ganda ko manggal ga ganda ko tokosal ari ardi wadde mbiya baa mawɗo e baa tokoso mbiya ɓaa mawɗo e baa tokoso wona mbiya ca mawɗo e ca tokoso ɗo mi ɗigginiyan kadi mi windi mi gayni mi ƴetta kadi kuɗɗuɗe karnam mi yaha mi wajito ɗum e karne he mi janga ɗigga kadi mi rangana ɗo mi fecci gasi mi fecci mi andi da mawɗo e da tokoso to ko da ga ko da ko sendi da ɗemgal ngal hay hunde sertani kono ngala ko manggal ngala tokosal wadde manggal ngal mbiya da mawɗo tokosal ngal mbiya da tokoso hankadi a serti ko jangate e da mawɗo da tokoso tan woodi ko jangate mum hewde ɗo haaɗi tongoɗa ɗo mbasa woɗɗin haqqille ma o a serti e majjere da mawɗo da tokoso janga ɗum mbawa ɗum ganda a serti e baa mawɗo e tokoso ganda a serti e ɓaa mawɗo e tokoso ganda a serti e ca mawɗo e ca tokoso ganda a serti e da mawɗo e da tokoso hadi noon garɗama mbaɗani gasi fecco ɗone gandata ko ɗa mawɗo e ɗa tokoso gasi hankadi mi andi holno ɗa mawɗo windirte hankadi mi andi holno ɗa tokoso windirte mi seeti nde ɗo majjere hande mi heeɓi joyam ɗe dowɗe ko mawɗe ɗe lesɗe tokose wadde mi janga dow o mi wino on pular ummorto ko bange nano faya bange ñaamo wadde gadingal bangam ñaamo dow ko baa mawɗo les mum baa tokoso mi janga ɗum baa mawɗo baa tokoso baa mawɗo baa tokoso mi settinde e majjere on saha noon mi waɗinda ni henne beele mi wawa andude ɗo henne ɗo joni no jangiremi ɗum mi jaw baa mawɗo woni dow baa tokoso woni less baa mawɗo woni dow baa tokoso o woni less hankadi min nde ko jangete e baa e hewde mi gayni baa mi gayni baa mi gayni baa joni noon mi wiye holko serdi baawuji ɗi mbiye baa mawɗo woodi e baa tokoso holko woni hen baa mawɗo mbiye goɗɗo dow o woni baa mawɗo mo less o woni tokoso o mi andi ɗum ƴetta kuɗolam e karnam mi windoya kadi kan noon kadi mi daro ɗo mi anda hande ko ɓaa tan jiɗmi janngude manggal tokosal wadde mi andi ɓaa
no windirte manngal mi anndi ɓaa no windi tokosal kuɗolam karnam mi ƴetta mi winda ɓaa mawɗo ɓaa tokoso somi namdama hoto ɓaa mawɗo o woni mi wiya gonɗo dow o de woni ɓaa mawɗo mo les o woni tokoso mo dow o woni mawɗo gasi mi faami ɗo tan woni jangami ɓaa mi gayna ɓaa mi windito ɓaa mi ñalla heen gasi mi anndi baa mawɗo tokoso kadi mi anndi ɓaa e ɓaa mi ƴeewa noon holko serndi baa e ɓaa ɗo mo jangde de mi annda holko serndi baa o e ɓaa o so mi jiɗi windede baa mi annda ko oga woni baa ko ɓaa mbindanmi ko oga wiyete ɓaa mi serndi mi anndi mi haqqillam serndi ɓaa e baa mi serndi baa e ɓaa ene nandi ko serndi baa e ɓaa mbiya kofal ngal so hofaaki ko baa so hofiima ko ɓaa gasi holko serndi baa e ɓaa mbiya so hofaaki ko baa wonata so hofiima ko ɓaa wonata ɓanngal ngal hofo faya hirnaange tokosal ngal hofo faya ñaamu manngal ngal hofo faya nano tokosal ngal hofo faya bangge ñaamu gasi ni foti ɗon ɗiggi mbinda ngara noon ɗone gandami ari e gongal ngal ɗo somi wiyama no ngal wiyete wiya ko ngal ɗo wiyete caa mo dow o woni caa mawɗo mo les o woni caa tokoso gasi wadde mi namdama ko woni caa wiya caade ko way ko ɗum ɗo tan mbayani hen no mbaya kofa ha yettoɗo gasi ɗi won caa no lewru wayata ni noon caa wayata no lewru darorto ni noon caa way ay gasi caa mi anda lewru way ni ko ɗon caa way mi daroɗo mi fofto gasi joni mi ƴeewamo dow o mi anda ko o woni caa mawɗo mo o woni caa tokoso mo dow o woni caa mawɗo mo les o woni caa tokoso mi rippa heen caa mawɗo caa tokoso mbiɗa ndaara noon ko kaalanmi ko wawa mbiɗa wulla caa mawɗo caa tokoso ala ko caa o ƴeewata holno o windori sa faye winta ɗum ganda gongal dow ngal woni caa mawɗo mo les o woni caa tokoso gasi so ɗiggi puɗɗa randuɗo suudu dow e les gonɗo dow o kanko woni daa mawɗo ay mo les o woni daa tokoso hankadi ani tokoso woni les ga tokoso woni les andi dow ko mawɗo woni to gasi a serti majji hankadi ko wiyete daa ena wayno a serti e jangde daa kam on ɓaari daa on gandi daa kalɗo daa winda kon jangoɓe manngal tokosal fof kon jangoɓe ɗum woni jangde teskuya oɗo woni daa mawɗo lesso daa tokoso mi jangi mi waawi mi andi baa mawɗo baa tokoso mi andi ɓaa mawɗo ɓaa tokoso mi waawi sendude hakkude baa e ɓaa mi jangi caa kadi mi janga daa e ɗaa kadi mi ƴeewa ko holko serndi daa o e ɗaa o honno mbannomi haa gandumi holko serndi baa e ɓaa holno mbannomi haa gandumi holko serndi baa e ɓaa gaa kadi mi ƴeewa holko serndi daa e ɗaa wadde so wayi ni mi anda ko daa mawɗo tokoso so ɗiggi noon mi fuɗɗo mi andi kadi daa o mi gayni mi ƴeewa daa mawɗo o e ɗaa mawɗo o ene nandi somi namdama noon holko serndi daa e ɗaa mi wiya daa ala kofal kono ɗaa waɗi kofal ummade bange ñaamo fay nano tokosal ngal kofal mum ummi ko nano fay ñaamo hankadi mi andi ko ɗaa waɗi kofal mi serno ɗiɗɗi no ceerdirnomi baa e ɓaa ni
ko caatan lumbi hakkude maɓɓe ba e ɓa bange ñaamo ko da e ɗa ɗo sa wawi ɗo tan ene wayno ɗeɗo karfe ɗeɗo alkude jangi hen ko heewi kono mo anda o noon ba ɓa ca da ɗa ɗum ɗo no winde defte kewɗe ko jangde yawne mbaɗanɗa kono mo anda o noon sikkata mata woni koye fijje ɗum jangga noon wayi ayi o mbaɗimi guɗa ɗum jangga noon wayi ba caada mbaɗa o tampata ba caada o anda ko ɗo woni sirru jangde so anda masɗe o anda karfeje o anda no masirte o anda o wawa jangde taw jangde sirru mum mofti koye andude limto hijjo rendinde tarde ɗo ɗeɗo nayyi sa andaɗe a famanide jangde ma yata nokku woni guila 2016 faade hande en jaltani ɗo henne ɗo woni sirru jangde kala garɗo kala heblo ɗo heblete ha wawa 2016 faade hande heblo men yaltani ɗo heɓe ko ɗo ndewi mbawi jangi mbatti windude mbatti jangude on paami ɗon wadde on kollaman kadi on gandi ɗo woni ba mawɗo ba mawɗo ba mawɗo ba mawɗo ɗo woni ba tokoso ba tokoso ba tokoso ba tokoso ba tokoso en ɗiggini garen ɗo ɗo woni ɓa mawɗo ɓa mawɗo ɓa mawɗo ɓa mawɗo ɓa mawɗo en ɗiggini garen ɗo ɓa tokoso ɓa tokoso ɓa tokoso ɓa tokoso en gayni garen ɗo ca mawɗo ca mawɗo ca mawɗo ca mawɗo ca mawɗo en ɗiggini jippuɗen less ɗo woni ca tokoso ca tokoso ca tokoso ca tokoso ca tokoso en gandi ca mawɗo ca tokoso on sa eggen garen ɗo gasi ɗo woni da mawɗo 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 mi ɗiggini da mawɗo mi tello less da tokoso da tokoso da tokoso da tokoso da tokoso da tokoso mi andi da mawɗo mi andi da tokoso mi egga mi ara ɗo ɗa mawɗo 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 mi ɗiggini mi fuɗɗo ara tokoso he ɗa tokoso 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 mi gayni jangdam mi wawi e nder oɗo audio sa jangima fuɗɗude ha woto tan andu a wawi audio o vidéo o fuɗɗode ha wortode aɗa ndaara ko mbaɗanmi ko aɗa yetto aɗa wawa heddo holɗum wajitade kadi ay vidéo mbanmomi ko ha mbawa hawa leela mbawa yiide bindol ngol hokkuma hen daawal koɗa wawa wanjitade ayde daawal ngal gaccirami ngal ko mbawa dañde wawde wanjitade ganda ba mawɗo ba tokoso ay ɗon joni mi hokkimi daawal manggal ƴettumi kadi ɓa mawɗo ɓa tokoso daawal manggal ƴettamami ca mawɗo ca tokoso daawal ƴettamami da mawɗo da tokoso daawal ƴettamami ɗa mawɗo ɗa tokoso daawal so waɗami tan mima ba ɓa ca da mi gasimi yahalala woni ala ɗum wona jangde jangde ko ma jogo daawal timmugal
famde fof kam janngon fodde 30 minutes ɗum woni jangde timmude 30 minutes kam a jangi ɗum a soke mbawa force a jippima karne ma ɓallinta e bikki ma pawa yeeso ma so windan yettimama tan haade ma windu taw jannguto ha mbawa taw ɗum saabi mbaɗanmi on aset janngon dimanche o mbawon wanjitade bindade mon samedi o ko jangde tan janga ha mbawa dimanche o ngara mbañitoɗa aɗa janga altina keɓa kadi wonde hesere talata o kadi gona e wanjitade talata o kadi mbañitoɗa alarba kadi keɓa wonde janga alhamisa aljuma gona e jangguitako fof ɗigga ɗum woni jangde e lokke nande e famde an noon cagguɗo heno dewta koye 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o taggitoɗa saggere ma a saggani ɗum jinmi keso jiɗɗo abbade en nadde jangde he ndewa ɗon ngara kaala indema yettodema min kaalama sarɗeji ɗi aɗi belma naata a yiɗa jokka haajuma jawdima an jeeyi e welmaɗo lomba ɗon gaane jiɗɗa lomba hen jokka golle tawna on jarama de jokke golle beltima de ko jokken golle min cohli ko jokken golle ɗe min cohlani kala garawo arda jokkude golle tawna gaccirimin jokki golle ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillah bi alamin yokken famde oken cellal sembe kattande bawɗe aduge jaajjo kene golliɗi lewgol hatimma on jarama wassalam